On calminama bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanno baɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo yo jaabu dendagal duwuji ɗiɓe du'oto eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo balɗe juut battane moƴƴe yo duuso ngo ɓooy eɗen ñaago Allah kadi ɓe jinnaɓe mumen dutti yo gueno moƴƴi mumen toon yo gueno yurmoɓe yaafoɓe waɗa ɓe ɗo waɗi malaɓe e nde tawno pulariyankoɓe ina mbiye yeeru aade ko diidol e leydi koko momtoto wadde noon enen e dañen ko mbaɗɗen ko adi ne jahaten ɗum noon on calminama no feewi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV no pular heewi wiide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe ɓe kala ñande hoore biir woni aset eɗen keewi arde ɗo e Pinal TV mbaɗanen ɓe yewtere men wiyetede fayande ina heewi waɗande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelagne e hande noon eɗen belti no feewi nde tawno eɗen bismiɗo e debbo pullo tawi kadi ko debbo pullo dariɗo kadi ko debbo pullo gollowo ko worɓe hewɓe gollata ɗum noon bonnimo ko yettode nde o wiyete ko Mariame Ba hande noon kam foti yette tan ko Diallo somo yiiɗi yewtere nde moƴƴe e sokhna Mariame Ba bisimilla ma e yewtere men fayande hande noon fayande e meɗin ñaaguima tan mbasa toggude e muññebbe nde tawno onon babaɓe hunde foof ko cikka ɗon saka so on nani fayande kay kandin toon ɗum tan koye guura mon o ɗum noon sokhna Mariame Ba nde calminta bandiraɓe ɓe ok en calmina en mbiyan yimɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɓe fuu ɓe calmitimama min jawtan Allah barkinen ɗum ka en nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam sallllahu alayhi wa sallam ɗum iwi hen en jawtan saraɓe meɗen rewɓe e worɓe rimdaɓe meɗen rewɓe e worɓe kañum e kala debbo e gorko suka e mawɗo jooɗiɗo sana ƴeewa Pinal TV en mbiyaɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kamɓe fof ɓe mbima wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sokhna Mariame Ba miɗin belti hande no feewi e bismadema ɗo e Pinal TV e hande noon miɗin jiiɗi jewtiden seeɗa ko fewti sifa e gurdam men e eɗen gandi saaha foof eɗen jewta gueɗe kewɗe kono noon e Pinal TV ne heewi addande yimɓe jewte ɗe jiida sifa walla mbiyen ɗe jiida siila kono hande noon yewtere nde jiɗɗen arde mum ko yewtere men wiyetede e sifa dewle men e dewle men hankino mbano e dewle men hande no mbayi eɗen gandi won gueɗe kewɗe ko woni hen e sokhna Mariame Ba eɗen jiiɗi kalna men holno dewle hanki e dewle hande mbadi ok Maymuna dewle hanki kañum e dewle hande seeɗa koɓe andi hen ko ɓe gara mi kaalen bisimilla dewle hanki kañum e dewle hande ka walda ɗe galda e ɗum noon jarama no feewi joni aɗa wawi haalande en holko sirde ɗe holko sirde dewle hanki ɗe e dewle hande ɗe dewle hanki ɗe dewle hande ɗe ko sendiɗo hen ko wara mi haala hen seeɗa dewle hanken ɗe ko kakkilɗenna nde hanken saraɓe meɗen kañum en gaɗanno dewle sukaɓe muɗum so ɓiɗɗo gorko jogui ɓe darna ɗum e debbo so debbo tu kamɓe daranta ɗum e gorko nde soɓe daari soɓe daari ni ɓiɓɓe mabɓe worɓe rewɓe fuu fa ley kurtugo so jomum en andodira na fe so jomum en andodiri fadde kurtugo tu tawa yaagi an hakkude muɗum en sanne satu ya tawan jaljal fe so goriɓe haalde maɓɓe ɓe doga ɓe jaa ɓe cuuɗoyo ɗum kay babaɓe hunde munen noon wara fe soɓe le bolol ɗo e jooɗi soɓe jii gorraɓe maɓɓe ana jooɗi soɓe kaani yaade luuma ina ɓe jaa ɓe piloyo fa bolol gongol wallahi ko gonga saabi gorraɓe maɓɓe ana jooɗi ɗon gonga tigui eɗen mbawi wiide saraɓe nin no gaɗata kañum ƴeewata ko moƴƴani ɓiɓɓe muɗum e rewɓe kañum worɓe fuu so gaɗa wallahi ko gonga a jarama no feewi sokhna Mariame Ba haala ma waɗi fayida no feewi kadi no mbiɗa ni ko noon tigui e saabu hanki e so tawi ɓiɗɗo jibinama e jinnaɓe ko kañum en dokkodirta sukaɓeɓe saabu an suka debbo walla ni an suka gorko
tinata rokkama debbo walla ni a rokkama gorko tan ko ñande jiiɗa goro ina ƴakke sahaji ni ko giƴiraɓe kewi toñirdema ɗum ɓe gadda goro ɓe dokkuma mbiye jaggu sa jaggi mbiya a ƴakki goro ƴamal ma kono noon hande kam eɗen gandi ɗum kam koko natti wadde noon hanki ko jinnaɓe dokkanno so tawi kadi suka debbo ƴamama walla ni suka gorko ƴami so tawi koye wuuro he wotoɓe gondi e suka debbo jaɓata yaade to galle ƴamaɗo mum to suka gorko o ne jaɓata yaade galle to ƴami to no mbiruɗa ni so tawi kadi ɓe jiiɗi eɓe coynodira e nokku ɓe kewi goto fof heewi ko suuɗade goɗɗo o e tengti noon e debbo o hay so tawi kadi debbo o resama o ari o heewi ko omo hersani hay yiyede omo haalda e gorko o e joni noon sokhna Mariame Ba hanki ko noon wano ko hande kone ay ko hande koko kakkilɗen hende hande worɓe suka gorko o kañum e debbo o kañum en jiidata so andudira so kalda kawra so keɓa yettade saraɓe muɗum en so wiya kañum en so gorko wiya miɗa yiiɗi ɓamenede ɓama noon kam mani so debbo tu wiyade min ka mani jiiɗum ɓamaka gonga ay ka fu fadde ɗum wadde fu tawan kamɓe kaɓe kaldi ɓe pamri tafi so ɓe keɓa yettade saraɓe gonga so ɓe kalano ɗum e haala muɗum walla ɗum nin noon woni ko kakkilɗen hen eko hande eko handen ko e jarama no fewi no mbiɗa ni ko noon tigui e wadde mbiyen koko wayliti no fulɓe ɓe kewide ni walla sa foof eɗen nana ɓe mbiya nden ko guertogal ardotono coppi mum ndewa hen kono hande o ko coppi ɗi gardoto guertogal ngal rewa hen wadde hanki ko jinnaɓe gardotono ɓiɓɓe ɓe ndewa hen kono hande mbiyen ko ɓiɓɓe ɓe gardoto saabu kamɓe jahata ɓe jiyan koye mabɓe ɓe gadda ɓe mbiya e min de miɗa yiiɗi kaari foti ko suka debbo walla ni ko suka gorko ko mabɓe kalda toon kamɓe haaɓe pamdira ɓe garta e jinnaɓeɓe e jinnaɓeɓe ko kañum en e on saaha kañum enne kaltida dokka saabu hanti kamɓe ɓe pamodiri gasi e joni noon e so tawi ɓe ndesdiri e kamɓe e rokkodiraɓe woni ɓe jinnaɓe mumen dokkodiri ɗumen ɓe e kamɓe yiyodirɓe hakkude mabɓe tan ɓe ndesdirɓe e beele ɗon aɗa wawi sifanade en seeɗa beele ko ɗum gotum walla ala sa landiki kan kam mi mbiyan walda ɗum walda ko holko serdi ɗum ko sendi ɗum nde sa saraɓe ɓe kañum en kokkodiri sukaɓe ɓe tawa a tawan kamɓe e jinnaɓe wonko ɓe jiyata kamɓe mawɓe ɓe koɓe leeli soɓe jiiya ko enen sukaɓe ɓe fey so dari ɗen en jiyata ɗum wallahi go ay wona gilɗi ɗi tu tan ɓe ƴewata e dewgal eɓe ƴeewa hen kulle kewɗe wallahi ay enenne hande o ko ɓurɗen fo ardinde yo gillino wallahi min kam miɗa yiiɗi mani miɗa yiiɗi ɓamaka tan gasi ay dewgal ne dewgal kulle fa heewino gilɗi ɗi yo gonga de kañum woni kañum woni ngorondi tigui woni ngoroki ka jonno goɗɗum ana hen ko wona ɗum tan wallahi e ɗum noon woni ko jinnaɓeɓe kañum en ko jiyatno e dokka ɓiyum en debbo walla ni ƴamana ɓiyum en gorko kono so tawi ko hande o kamɓe no mbiɗa ni ɓe jiyata tan ko yidde nde e joni noon yidde nde aɗa wawi yidde ko guelogal ba wiyata ko aɗa wawi yidde ko nafatma kono kadi aɗa wawi yidde ko nefatma sahaji aɗa yiiɗa hunde tawa moƴƴere ma ala toon tawa nafoore ma ala toon jiiɗa ɗum tan ha juuloyɗa tawa anda foof holto paaɗa saabu sa yeehi boowal yii neɗɗo on jiɗodiri tan ni tawa ko yiita ko on janggoɓe on jiidi e nder école aji walla ni won nokkuji goɗɗi tan ɗe jiiɗo ɗon jiɗodiron toon ha dewgal ara hen guille gara hen ha dewgal hume hen kono nder to a anda holko woni toon a anda jinnaɓe makko a anda sifano gurdam mabɓe no wayi an kay ka yimo kanko tan a naati hen kono enen jinnaɓe no mbiɗa ni ko mawɗo leloto yiya ko suka so ngabbi yiyata ɗum e enen jinnaɓe tawete ko won ko heewi ko jiyaten enen jinnaɓe nden en dokkirtano batte jawdi a yiyan neɗɗo tan ko banda ko horiru ma ɓadidi walla ko koddiɗo ma itta ɓiya dokka jomum walla jaaha ƴettoya ɓiyum debbo gadda dokka ɓiya e kono hande kay ko ɓuuri hewde ni hayso tawi sukaɓe ɓe jiidiri ɓe jiɗodiri toon ɓe gari ɓe kaali sahaji enen jinnaɓe en lamdoto
beele mo jogii jawdi sohna Mariame Ba beele ko jawdi resata beele ko sababu tan neɗɗo no jogii jawdi tan o jogoo debbo walla neɗɗo no foti naatirde e dewgal sababu no jawdi walla no foti salaade gorko sababu ala non hana neɗɗo hana naatude e dewgal tan saabi jawdi gonga par ce que jawdi Allah kañum hokkata kañum ana waawi ɓantude to sa jokki gorko saabi jawdi tan ñande jawdi ndi witti fof a yaltan anna witta a yoppan joomum gonga tigi ay sa wi dewgal ne fuu ana hen fadde jawdi ndi ɓeyngu ana hen fuu ana hen arsuko ana hen fuu ana hen wallahi ana hen ka sa wi a ardinan jawdi ndi tinde kulle ɗe fuu tan a boofa wallahi ko goo aɗa wawi to debbo to ana wawi hurtanade gorko tawi wala fe hunde nde fuɗɗata nde ka ana yaaha ana ɓeyda heɓude arsuko ana uddito ana ɓeyda heɓude jawdi hono no goɗɗum ɗum to wawi waɗirde no aɗa hurtono a naata dewgal saabi jomum ana jogui jawdi ay e peccoje Allah ley dewgal ngal jomum jawdi ndi witta ay so tawi saabi jawdi ndi naruɗa tan so jawdi ndi witti tan a yalta wallahi ko goo hay ɗum ne dewgal ne wona ɗum warra wallahi wona ɗum e ɗum noon a jarama no fewi haala ma waɗi fayida no fewi e no mbiɗa ni ko noon tigui wadde tinnoɗen wata natiren e dewgal sababude jawdi no mbiɗa ni ko guille ɗin goni fofof saabu neɗɗo ne yiiɗa mo ala aɗa yiiɗa kadi walla ni aɗa yiiɗa joguiɗo aɗa yiiɗa mo ala kono wata yiɗir neɗɗo tan sababude jawdi ndi no mbiɗa ni saabu so tawi yiɗiri neɗɗo batte hunde ñande hunde nde iwi ɗon foof a iwan ɗon anne e ɗum woni ko mbiɗa ko e ɗum noon wadde eɗen poti wattude hakkillaji no moƴƴi tinnoɗen wata natiren e dewgal sababude jawdi saabu no mbiɗa ni ɗon ko haala mawko woni ɗon aɗa wawi resede e neɗɗo mbiya batte kanko ko joom jawdi an jinnaɓe ma foof natiron hen sababude ɗum kono taw an arsuku ma wonno wayi gara kanko joguinoɗo jawdi o arsuku ma o taw ko hoorema ni no kewɗen wiide ni hoorema woni ko welani e juuɗe makko kanko ko joguino ko wona e ruttitorade caggal so renaki tan tawi ko sababude jawdi ndi wonno anne a ruttitorto caggal an jinnaɓe ma foof kono kadi aɗa rokke ni mo ala hay hunde e tawa an arsuku ma ko moƴƴo taw arsukaji moon ene jaada wonana jomum kañumne arsuku mum uditoro ɗon wadde noon wata neɗɗo resodira tan e batte jawdi wata saloro neɗɗo kadi sababude ala e ɗum noon Sokhna Mariame Ba ko sukaɓe jidiranta koye munen ɓe ƴamodira toon ko beele koye men enen saraɓe woni walla beele ko needi men wayli walla ko aduna o tan woni ko wayliri noon e tiyaba Maymuna ɗo e mbiɗa wawi wiide eɗen mbawi wiide beele ko aduna o wayliti par ce que nde saraɓe ɓe ana kokkodira yo gonga mais hande ko ɓuuri hewde fof ko yimɓe suka hurtodiroɓe jiɗodirta so jiɗodira ko ɗum ɓuuri hewde hay en kakkillantu aduna o to woppitiriki noon so aduna o ne woppitiriki noon fou eɗen kaani jokkude jonno pati joppenna dambeji men lobbuɗi ɗi tawuji men lobbi e dambe meɗen lobbo o pati joppenna ɗum jonno so aduna woppitiki ka fof neɗɗo ana hani woppitade par ce que kulle ɗe keddata ko nokku goto ka ana yahata ana woppito ana woppito ana yaha ana waylito ana waylito hay so waylitiki ne ana hani tawede enen tum baylite ɗen ka pati ballitire ɗen no boni tawi en joppay laadaji meɗen en joppay dambe meɗen e teddule meɗen fof gonga tigi ɗum woni ko jogui no mbiɗa ni ko noon tigui wadde mbiɗa so tawi koye yiyandema ko aduna o woni ko wayli gonga saabu adana wona noon wano e sahaji ni a tawan jinnaɓe wodnoɓe hanki ɓe ha joni hunde mabɓe ine heddi e kono noon ko sifa aduna o woni ko wayli joni noon ina wiye so kala no waylori tan anne waylor noon kono kalɗa ko kadi ko haala mbaɗka fayida so tawi wiyama aduna o waylima enen mbayloɗen kono kadi wata jejjiten koye men ha ɓurta wata mbiyen ko aduna wayli tan enenne mbayloɗen ha majjen holto iwnoɗen ɗum woni ko mbiɗa ko wata majjen dambe men woni fina tawa men wata majjen fina tawa hanki ko wodno ko wata jejjiten ɗum saabu mbiyata e pulariyankoɓe men ina kewi wiide sa ronki andude to paaɗa tan
wata runko andude to umminoɗa to kono an aɗen yaha anda to paaɗa taw kadi a yejjiti to umminoɗa to wonno yeeso ina waya tan a toban e ɗum noon wadde eɗen poti wattude ɗon hakkillaji no moƴƴi e tinnoɗen hayso tawi aduna waylima en mbayloto jaaden e jammanu kono tinnoɗen ƴeewen banggue moƴƴo to nafata men to jaren toon kadi tinnoɗen kala ko mbawɗen wonde wata jijjiten koye men e ɗum noon Sokhna Mariame Ba e dewle baɗiraɗe noon ɗe woni sukaɓe ko jiidirta ndesodira ko holno jiiruɗa ɗum hande o wayno kamɓe sukaɓe yahoɓe ɓe jiidirana koye mabɓe ɓe ndesodira soɓe caggal nde ɓe ndesodiri e walla dewle baɗirɗe hono noon ɗe holno jiiruɗa ɗum aywa eɗen mbawi wiide sukaɓe no jiɗodirta so ndesodira noon kañum dewle ko saraɓe men gaɗata ko eɗen mbawi wiide walda ko kakkilmi hen de ko saraɓe ɓe gaɗata ko dewle ɗe gaɗata ɗe ko ɓuuri hewde fuu ɗen ɓuuri ɓooyde ɗen ɓuuri jogade battane aya enen sukaɓe ɓe sen jiɗodiri en jiɗodiri so dewle waɗama ley ɗum fof sukaɓe hande ɓe en ƴeewi sukaɓe men hande ɓe ko dokkodirta ko e munen ko e so tawi en ƴeewi dewle ɗe e mbiɗa jinnaɓe ɓe ko dokkatno ko ɗen dewle ɓuuri battinde woni ɗen ɓuuri wadde battande e joni ɗe hande ɗene holno ɗenne no sifori ko saabiɗe hande ɗe battinta ɗe hande ɗe no sifiri de honno mbiruɗen no tawa e debbo so ana naata e dewgal fuu jilli ɗi ana hen yo gonga de mais tawan wonko nardi tu ko wona jilli ɗi tan gonga ay so wonko naruɗa so ko wona jilli ɗi tan fof ñande ɗum wala fof ɗum oñoto hay sukaɓe hande tu ngala muñal muɗum ngala muñal muɗum ɗum kay ko gonga celluɗo e no mbiɗa ni ko noon tigui e wadde so tawi ko hanki ko jinnaɓe dokkatno ko ɗen dewle ɓuuri wadde battande ɗen ɓuuri ɓooyde saabu e dewgal waɗirtaki tan hande e janggo dewgal sono waɗe waɗirte ko ha bada wadde noon wuurdoɓe ha bada ina foti ƴeewede tigui rigui ko adide ina waɗe saabu aduna e goto kala kam e balɗe ɗe feccana kono aduna wona hunde raɓɓinde e wadde noon jinnaɓe kañumen ina jiiya ko aroyta kono so tawi ko sukaɓe jiyani ko e munen tan dokkodiri kamɓe ɓe jiyata ko arata ko ɓe jiyata tan koko ɓe goni mum joni ko ɗum woni ko mbiɗa wattinta ko saabu eɗen jiiya hande e sahaji ni koye téléphone ngaji he yimɓeɓe ɓe jiidirta ɓe jiidira e téléphone ngaji ɗi ɓe ƴamodira ɓe kalda foof ɓe gayna tawa ɓe gannodirani an gorko o a anda debbo o no jinnaɓe mum mbayi a anda kañum hoore mum no wayi debbo one ko noon wayi sahaji on ndesdiran a yiyan ɗo yimɓe ndesdira e nduɗo lewru ndu dartoyta komo wuuri taw dewgal ngal no heddi seɓe ɓe andodira taguji ɓe galda niidi sifa mabɓe wona goto galda niidi tawi soɗon naata e so dow téléphone ngaji ɗi honno mbiruɗa noon fou so jomum en jeeodiri ne dow téléphone ngaji ɗi homo fou tagu mum lobbo o hollata wallahi ko gonga on fou tagu mum lobbo gorko holla tagu mum lobbo debbo holla tagu mum lobbo hay so dewgal ne wari waɗi ko wiya fa a bada ɗukka a wawa suuɗude ko heddi ko nden so joddi ɗon no fof so on puɗɗi suuɗu on tawa suuɗugol ka walla nden taguji yogaji anna toon puɗɗo toon jiidude donc so ɗum fuɗɗi fou nden haɓoli e kulle kewɗe warata hay so debbo na gorko wawa muñude ɗum fof ɗum yarata yesso ɗum kay ko gonga celluɗo tigui e wadde noon ko no mbiɗa ni tan ko noon so tawi yimɓe ndesdiri ɓe galda sifa ɓe ne'odaki e nokku goto ɓe ala fof ni gueɗe mabɓe ni ko nandi so tawi ɓe ndesdiri tan kono mbiɗa ni ko noon wayata e joni noon e jinnaɓe kañum en mbiɗen ko dokkodiranno ko ɗum ɓuuri saabu jinnaɓe kamɓe nden ɓe kuɗortono ni e kala neɗɗo ina huɗoro yiiɗa yiide ɓiyum ina diwɗi kono hande ko ɓuuri hewde a yiyan sukaɓe rewɓe ni ne parnoro ɗum mbiya e kañumen kay no mbiɗa ni famɗude muñal ngal kañumen kay gorko fijirta ɗumen de kañum kay
kañum koye yiɗi ko wadde wi mum o tigi rigi e yiɗi ko wadde gurdam mum keeriɗam tigi rigi wadde e kañum kono yiɗiri ni tan ko noon waɗirta gorko o so ina wela e so welaka fof e ɗum fof sabato ɗum ko no mbiɗen ni ko aduna o waylori noon no ɓe mbiyata no bande en puyiri fof anne ɗayira noon e kono noon Sokhna Mariame Ba e hol wasiya mo basitoɗa sukaɓe rewɓe e on banggue sukaɓe rewɓe e worɓe kala ni kono noon aɗa wawi junnade tan e ko sukaɓe rewɓe ko hol wasiya mo basitoɗa hen wasiya ko basitomi sukaɓe rewɓe worɓe fuu fadde dewgal waɗude pat jokken saraɓe men ana hen tafe so en jokki saraɓe meɗen ɓe fey so eɗen jiɗodiri daaren andodiren na tafe so en andodiri anda saraɓe jomum andon wondi muɗum hono jomum en gayi dambe muɗum en e taguji muɗum en fuu daaren anden no tafe so en keeɓi en andodiri fuu pati naren tout intérêt e dewgal naren par ce que eɗen jiiɗi dewgal eɗen jiiɗi wadde fonde famille fonde famille e baba o kay ɓoyata nafde noon e eɗen jiiɗi wadde juɓɓudi moƴƴiri ayo e ko fewti e fofof tan saabu dewgal kañum woni fof dewgal woni kala hunde ko ina heeɓe koye dewgal heeɓete ayo dewgal heeɓete gaɗe juɓɓiri moƴƴiri sabi sa waɗi juɓɓiri moƴƴere fuu ana hen moƴƴere fuu ana hen walla ana hen moƴƴere fuu ana hen ɗum kay ɗum ka ɗum ni woni ko joguimi ɗum woni ko basitoɗaɓe kamɓe sukaɓe rewɓe ɗum noon jarama no fewi ɓe nani wasiya maɗa e saabu no mbiɗa ni ko e dewgal ngal ko kañum woni guurodi joni noon ko less o ma less o tiiɗa taw saabu so tawi aɗa maha galle joni ko guurodi ndi ko adoto woni supas ma o ma o tiiɗa taw so tawi joni a wi an aɗa maha ɗo étage a ƴetti ko fotanno wonde tan hakke villa a waɗi supas ma mum a gayna wiya montin tan a jogoto caɗele walla so tawi gorondi ndi so fewani tan kala ko pawtoɗa hen heewi ko bonde wadde noon gorondi dewgal ngal tigui rigui ko yo woni dow gonga taw so tawi an suka ka suka en jiyata tan ko joni o gurdam joni ɗam tan jiyata aɗa foti wadde feere no mbiɗa ni en ɗoftoɗen jinnaɓe ndewen mabɓe ganden kadi jinnaɓe ɓe nannata en to boni kala to ɓe nanni en a tawan koto nafata en ɓolum saabu neɗɗo jibini ɓiyum e neɗɗo ɓuuri yidde ɓiyum a bada jaɓata nannude ɓiyum to gandanɗa hoorema ina jogoyo saɗede yeeso wonni wiyoɓe noon saabu won dañoɓe caɗele dewle ɓe mbiyata kamɓe ni jinnaɓe mabɓe korsinaniɓe sono korsinoɓe a bada nannatanoɓe ngal dewgal kono battande foof ɓe kamdinoyo hen saabu eɓe jooɗoro e dewgal ngal sababude jinnaɓe e ɗum woni ko mbiɗa nane so tawi en duttitima caggal seeɗa mbiɗa ko jinnaɓe dokkata ko ɗum ɓuuri ɗum woni ko waɗi battande ɗum woni ko waɗi battande saabu an ɓiɗɗo a jaaɓi jibinede jinnaɓe ma ittima dokkima gorko ma jagguir gorko o ni sababude jinnaɓe maɓe kala ko wawi musdema toon walla kala ko wawi tampindema toon mbiyata ko so tawi a iwi toon tan a ruttitima to galle mon to jinnaɓe maɓe mbiyata ka salima konngol munen ngol enen noon nden eɗen calo wiide e neɗɗo kala ina huɗoro ni salade konngol jinnaɗo mum kala noon no ɗum musiri eno ɗum hamnori aɗa accira sababude jinnaɓe maɓe e ɗum noon Sokhna Mariame Ba aɗa wawi addude tan konngol maɗa cakkitol tan jajnanoɗa men seeɗa e dewle ɗe e mbawin waynodirde e bandiraɓe konngol an cakkitol ko joguimi ko miɗo darda bandiraɓe an e hono muɗum en tinnoɗen vraiment mbatten saraɓe meɗen e ley dewle meɗen ɗe tout seɗe gaɗa dewle fuu gaɗen dow gonga andodiren yo gonga jiɗodiren yo dow gonga naaten e dewgal dow gonga wati naaten dow jawdi na dow intérêt goɗɗo naaten na eɗen jiiɗi natude hen fa keɓen leñol lobbol ay se naati ɗum dow gonga fof
ana hewdi ko Allah le e kongol saraɓe meɗen tu fof ana hewde Allah ko ɗum yaara yeeso ɗum ni woni ko jogimi eyi ɗum noon a jarama no fewi Sokhna Mariame Ba e no mbiɗa ni ko noon tigui ɗum noon en nani ko Sokhna Mariame Ba wasi en wadde tinnoɗen ɓalloɗen jinnaɓe men e so tawi kadi en garti seeɗa to banggue gurdam e galleji ɗi e enen ko emen jinnaɓe joguiɓe sukaɓe resuyoɓe janggo enen ko emen tinnoɗen moƴƴinen gurdam men saabu so tawi aɗa jogui sukaɓe ayno mbaɗa ni kamɓene ko noon ɓe jangguirta no an no mbaɗɗa e joom galle ma sukaɓe ne jooɗi eɓe jeeyi yummaɓe e bammaɓe noɓe jiirata yummaɓe e bammaɓe ne mbayni kamɓene koye ɗum ɓe janggata janggo so tawi ko ɓiɗɗo debbo so yi yummakko no wayi e dewgal mum no waddata e bammakko kankone so yew sikkata ko noon watte so yeehi ko noon o waɗiroyde e kanko ɓiɗɗo gorko on so yi no ɓe guurde galle he so tawi kankone o addi debbo ko noon waɗata saabu sikkata ko noon watte wadde noon en jinnaɓeɓene tinnoɗen ko enen goni foof dewgal ngal woni hunde foof koye dewgal ngal ɓisgu ngu dañete e ɓen jibinaɓe kadi ko ɓen ndesoyde mbaɗa galleji wadde noon tinnoɗen no moƴƴi enen jinnaɓe e moƴƴinen e gurdameje men moƴƴinen gurdameje sukaɓe men e Sokhna Mariame Ba mbaynoɗa yiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ok mi jowti o yimɓe mi jowte tafi an Maimouna gaɗɗo ka invité mi weltiki hen sanne mi jowti to kala jooɗiɗo sana ƴeewa en e debbo e gorko suka e mawɗo ok kamɓe fof ɓe mbima jarama ɗum noon jarama no fewi Sokhna Mariame Ba a weltanama sanne saabu noddede tidde ko notade nde kadi ɓuuri tidde nde tawno ande ko haajuji ma e hammuji ma joguiɗa toon ko ɗum gaccuɗa garɗa notade e yewtere men fayande e ɗum noon on beltanama no fewi yiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en gardi e yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon yewtere men fayande ko ɗo joweten ɗum ha sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji e yewtidanno e moon ko bandiraɓe mon rewɓe miñiraɓe moon woni Diallo Maymouna Oumar e Sokhna Mariame Ba e Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama so waɗi cuggue e caggue e yafoye ɗaɓɓama on jarama no fewi enen sahaji goɗɗi so gueno haaji